TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayomen Fulbe TV wari kam ɓamta wolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yitina tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten Fulbe TV ɗon holla ɓingaɓe ɗe leƴƴi men Fulbe TV walli en Jom sudu makko yettima Madame Fatou Babaro kay woni first lady mo leydi Gambia ko ɗoftima noon aywa bisimilla jaɓoɗen first lady ha wawa ƴette jororde muɗum o nangani Fulbe Africa o etanima Fulbe Africa mbo suusi ko watta ko mbo farnori wonde pullo sabu wonde pullo koko winda Fatou Babaro mbo farnori wonde ko woni ko julde sa yehino Fulbe Africa yehi ha tawi programme o faydi wata wonde kiwsiti kono Allah he wonki muɗum he yitte muɗum pulago tagi ha hande the event walla mbiyen o cultural night o waɗi ɗo ɗo kiwsiti nden wona gacce galama first lady yitte ma pulago wonago suudi julde ko mbiɗa he first lady no weltani first lady hande nde ñalade jemma holliri ko heewi first lady of the Gambia Fatoumata Babaro tawede ɗo e ñalande pulagu juura ko ñalande pulagu ɗum no waɗi important ha ɓurtiti julde ko ɗoftimo ko ɗum woni Sidi ST Ndiaye of course kanko woni deputy speaker o National Assembly of the Gambia gonga ma julde hande o jemma hande o weɓata wona jemma mbemando honorable Sidi Ndiaye ko member e nde fedde nde gandanani ko fedde Fulbe Africa wona hande o bokki e nde fedde ko gila fedde nde sosia hande tawti ɗum ɗon woni first lady yaada e mumen joni ni woni hoorejo mo fedde Fulbe Africa Moussa Dialalo Balde mo bismo kono mumo sukaɓe rewɓe Fulbe Africa on jarama golle mon jooɗi peewi on jarama je Fulbe aywa Fulbe Africa son pari joɗoɗen mbawen continue golle calminen honɓe ɓen aywa hay kala ko délégation mo ganduɗa julde ɗen mbawi accu o jokka aywa docteur joni o continue e yewtere nde inchallahu rabbi docteur aywa bisimilla nde jomo suudu juuɗi
Fulbe Gambia on jarama, Fulbe Africa fu tawaɓe ɗo on jarama. Accu hakke jaafo ɗon ɗelle ɗen e seedi seɗɗa. Min inde an Alaji Osman Sonde, mi jooɗi leydi Ghana. Inchallah ko war mi yiwmi Gambia ɗo weeli kam sanne, no hani ko kommen nokkure min on ɗo mi heɓa mi wara ɗo. On jarama sanne. Assalamu alaikum. Inde an ko Ceerno Issa Diallo, yeesojo sukaɓe Sierra Leone meɗen ɗo e noddandu Fulbe Africa hikka kadi mi weltori tawede ɗo tawde e kañum First Lady on wondude e Deputy Speaker on meɗen wontidi e howrejo amen on ɗo Special Envoy on from the Office of the President, retired Brigadier General Smada Bio, the President of the Republic of Sierra Leone. Meɗen weltanimo ko tawi kon ko sifa Alaji Amadou Julde Sow ɓe suuɓi ko wona Special Envoy tawɓe ko kamɓe woni yeesoɓe tabital pulaku leydi Sierra Leone chapter. Ara meɗen wontide e maɓɓe ɗuuɗa ko men yewta. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum Fulbe Africa, assalamu aleykum Fulbe Gambia. On kiri e jam. Min inde am Ahmed Bari, min wonno President, National President Fula Youth Association Ghana fa hande National Organizer Tabital Pulaku International. Miɗa dari ɗo dow darde inde Fulbe Ghana. On jarama, on jettama sannay. Minen garo laami hannden min weltaken sabu min paami Fulɓe duniyaru fuu en fuye en gotum. Delle garol an ɗo kila joyi noon ni ko garami ɗo inchallah delle min ɓe family himɓe Gambia noon. On jarama. Jama assalamu alaikum. Indi an ko Mohamed Sylvain Ba, immorde leydi Sierra Leone. Min ko Deputy Foreign Affairs Secretary Tabital Pulaku International Sierra Leone chapter. So ɗo yomi jundude mic kadi moɓe an ko darde an ko waɗugol introduction président laamiɗo Julde Sow. Alhaji Julde Sow ko kanko ardi Tabital Pulaku International Sierra Leone chapter. Ko kanko kadi woni Special Envoy for Trade and Investment, Office of the President, His Excellency the President, retired Dr. Julius Madabio, Lady Sierra Leone. Haren Jara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min inde an ko Abdoul Haqqi Diallo. Haray ko min woni yewtanowo Tabital Pulaku Sierra Leone chapter on wiyeteɗo Piaru on. Haray mi ɗuɗata ko mi yewta ɗo haray Sylvie Mbaɗo yewti ko yewtata kon e hollugol fi président amen on Tabital Pulaku Sierra Leone Alaji Amadou Julde Sow. Haray min ɗuɗɗinta yewtande. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray miɗen jonnudeɓe micro on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On salminama. Mi komi Abdourazak Tidiane Diallo, immori Sierra Leone. Mi komi woni Secretary for Foreign Affairs and International Cooperation. On weltanama. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fulbe Gambia. Aray mi weltanike Allah, mi weltanike on mo kala ka iwri. Fulɓe ɓen fof mo kala ka iwri ha hewti ɗo hande. Miɗo weltani Allah ko tawnilande ñalande hande. Miɗo weltani jama wonɓe moɓidirde ɓe Fulaku e nder aduna Allah on. Min ko Hajji Aissatou Bari, komi woni lanɗo rewɓe Fulɓe Sierra Leone nder Western area. Kañuma e national cultural Tabital Pulaku. Miɗen weltani Alhaji Julde Sow, meɗen jambi mo ñuuri nebban hakke ko weli ko woni wallitade jama on ko pulla moƴƴo. Mi weltanike First Lady Gambia, mi weltanike Gambia, Fulɓe Gambia, Fulɓe Ghana e kama kala iwri. Mi weltanike Fulɓe Sierra Leone e lanɗo Sierra Leone. Assalamu alaikum. Jama, assalamu alaikum. This is Alaji Alpha Tanu Jallo from Freetown, Sierra Leone. First, I must say thank you to the people of Gambia for launching the 11th session of this particular program. And we also say we have friends here from abroad
that need to know exactly what we're saying. And we welcome them. We like the way they join us, and we are happy. For the people of Gambia, we say thank you for all this you've done for us. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama julbe. Assalamu alaikum jama fulbe ombedo. Benen fala salminde maulo ledion President Adama Barrow. Men fala salminde kadi First Lady mi fala fop kella namo sabunado ko wadi ko ino teddi. Min ko Alexandre Diallo minete wadi representa Guinée-Bissau. Ko mi arta ko lawol Président Oumar Sissoko Embalo salmini dental fulbe ombe do ben fof. O andini wonde ma fulbe ben o jaagima fop wona hunde wotere. Wona nene wona baba. Hawta wona ko anduda naba leydi ndi yeeso naba leñol le yeeso. Mais salmini kala wonɗo ɗo fof arɓe ɓen yalla nattuɓe e jam hewtinaɓe e jam. On jarama. Assalamu alaikum fulɓe Gambi. On calminama no fewi ko min Sidadi Ba salmini dental pulaar fof machallah dañde weltare en fewi min immi ha leydi Sénégal kono noon ko ɗon gonɗen koko inde Sénégal nde noddata on tagui notiɗen e en beltima dental e yo Allah yaringal yas e barke Sadou Labi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓam musidɓe tedduɓe on calminama no mbiyamon kire jam bar jam ɓol Allah hiiri mon ko musirɗo mon mo Sénégal Mamadou Ba ari notade e indi Sénégal e indi pulago noddaɗo o non yo Allah yawtinir ɗum yeeso en calmina bandiraɓe men ɓe fof het men yeeso e arɓe fof yo Allah accu ha hitali kitali kewɗi ya barke Allah e nulaɗo mum Mouhammadou en calmini indi président lesdi ndi e gorgol men o jooɗi onon fof on calminama ko moƴƴi on gaccina kadi e moƴƴi jikkimi ko konngol e yeeso mon kadi min woni cukalel mon min woni ɓinguel mon mingel mon fof kono noon ko weltade tan jamme e weltade e pulago he. Merci beaucoup on jarama. Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe fulɓe fullaɓe barke on calminama on juurama on jettama. Min ko Amadou Balde ɓuura andirede Amadou Lom Balde jeeyaɗo e leydi Sénégal. Fedde amen nde wiite ko endam pulagu Sénégal ko nde sosa ko hikka watta duuɓi ɗiɗi depuis nde sosa. Eyi dalila fedde nde noon ko rendinde fulɓe Sénégal fof wona fulɓe ɓundu wona fulɓe Jolof wona fulɓe Fuladu koɗo pullo wawi wonde e nder Sénégal yo ɗum taki mi mbaɗi fedde nde. Min mon ko jinmi ɗo haalde rek ko weltare tigi min beltanima kala jaatigiɓe amen ɓe wano Sékou Ba ha e Moussa en fof onon fof mi calmini on ko weltare tigi jaɓɓade ɗo wano fulɓe Sierra Leone fulɓe Ghana fulɓe Guinée-Bissau kala pullo ɗo wawi wonde kono no mbiɗen ni pullo fof ko pullo ɗum noon beltanoɗen kala debbo Adama Barrow weeɓani gargol makko ɗo ɗum noon mbo weltanama doole noon. Eyi enen mbaɗa dente pulagu wanno ni enen ngama enen kala kono ciwteren kala enen poti janginde par ce que ko jande woni fof mbaɗen feere mbaɗen concentré e jangingol école aji ɗi. Min ko ɗum woni ko ñagoromi en ko hona e dow wonno hundan fedde ni tan ara mbaɗen comme no mbaɗen ɗo ni tan dal mbaɗen concentré kala ne jande pulare par ce que ko ɗum o takara garten e ko gonno e lawgo par ce que hande si en daari hande inɗe kewɗe enen jejjita ɗum enen mbasa ɗum andude par ce que ko en janggani ɗum. Eyi ɗum noon jafoton ko ɗum jinnomi haalde wonno undal. Assalamu alaikum. Mi salmani ɓiɓɓe fulɓe fof kala ɓe o mbimi e mbimami mba kala inde mum e yettode mum. Miɗon wiya noon ko Rena Ka mbiyetemi artiste Sénégal. Miɗo jibinaɗo wiyete Kaolack miɗo jooɗi to wiyete Dakar. Donc weltare mawde rek dañmi hen. Arde ɗo mi huccita e ɓiɓɓe fulɓe rek ko ɗum weltare sakka noon de kuccitme Madame Barrow. Mbiɗama salmina ko moƴƴi avec plaisir machallah komi ɓoyno ɗum wat rêvé
pour yaade tan ha mi huccita e madame Baro donc min mbiɗa welti hande weltare nde gandanɗa hoore ma kala ɗo kappuɗa tan nde jelli ɗon hande woni premiére fois ko jaaha garmi lesdi Gambie donc e teddudi kam teddungal fof ala kam manki ɓe ñammanimi ɓe jernimi mbeɗi kam haalisa heewi hay somi yahine mi woppat cimtol machallah mi weltanima on no feewi wona seeɗa merci beaucoup. golle Fulbe TV laatake golle moƴƴo